darsu 3 faslun 10 kamin hajul muslim tanbihatun findinangol e labbinana e moƴƴa darsu de feƴƴuɗo on. awalan istiratul jumhur ɓurɓe ɗuɗude e jomiraɓe ganda ɓe hino sartini assawma bimana aynugol ngol fil an'ami ka nemoraɓe ɓe inni wa hiya ko woni ɗum an tur al mashiyatu ko nde mummunteji orneteɗi ɗin aynoyte aksara sanati ko ɓuri ɗuɗude e hitande nden hara lebbi 7 ɗin fo ma lebbi 10 ɗin fo fil ushubi kaka burure al ammi huɓutunde fil falati ka nder burure ara ko ɗi yawɗi ñamano e hoore majji ɗi yara wona joom majji joni unande ɗi ha ko ma fawtuɗi ma sodana ɗi ko ɗi ñama wala mestarituhu e ɓe sartinali ɗum fi wujubi zakati e waɗɗagol walam yastaritu sartinali non ɗum ɗon kañum waɗali on condition fi wujubi zakati ka waɗɗagol zakka al imam malik rahimahullah on ɗon o tawaka wa huwa amalu ahlil madina ko ɗum ɗo yimɓe madina ɓen woni ko gollitiri wa hujjatul jumhur kon ɗum woni dallinorgol jumhuriyankoɓe mana ko ɓuri ɗuɗude kon e yomiraɓe gande ɓen wonde sarti dey o zakka ɗo siko ni ittirte ko yo taw har ko ɓuri ɗuɗude kon kaka burure ɗi ñamoyta qawlu rasul ko sabu makone laaɗo koɓe maki kon sallllahu alayhi wa sallam wa fi sa'imatil ghanam wo woni e orayɗi dammi ɗin orayɗi nayi ɗin ay holli ko ɓaaɗi oraya ay ida kanat sidlati ka 40 fa fiya woni majji shatun dammin ila 20 wa 100 ha tamere nogal fa qawlu wi'ugol mabɓe sallallahu alayhi wa sallam fa fi sa'imatil ghanam woni e orayɗi dammi ɗin intaza ko ɗon woni noon ko sorti min immorde ɗum ɗon al jumhur majorité on dalila dallinorgol ishtirati sawm sartingol orugol majji fi zakatil an'am ka zakka nemoraɗe fil ghanami ka dammi bin nassi ɓe waɗi ɗon nass wa fil ibli e ka ngeloɗi wal bakare ka dammi bil qiyas sabu qisagol alal ghanami ka dammi wa qalu ɓe wi inna fi mashaqqatil alafi woni e nder tampere fawta gongol e wa kulfati e fawtagol makko gol ma yajalu konko waɗata alqayda jolkondirgol bisawmi e orugol ngol mo tabaran ko taskete ɗum sabu ko oɗa tampi waɗi ferewil e ittuwil ko wara be o taskane ɗum ɗon o yonnite ɗum o récompense ɗum seeɗa e di oɗa tawɗo ko yoɗi orutun ɗi haka burure ɓay islam toñi ala nder ton saniyan ɗi mun ɗum la zakata zakka ala fil awqas e nder ko ɗuyti comme kullil an ami mordede nda nangal nemoraɗin wal waqus ko wiyete ko ɗuyti huwa ma baynal faridatayn ko konko woni hakkunde farillaji ɗin ɗiɗi masalan falladi o ɗo yamliku 40 shahatan marɗo nayi marɗo dammi 40 on andi tajibu no waɗɗi alayha e nder ɗiɗo shatun dammil ka ila an tabluka 120 ha ñande ɗi timmi temedere nogal haray ko dammil mi mana timmi 40 hollingil go'a ɓilɗon ko ngel wiyete waqsu ngel ittatake timmi 50 ɗin sappoji ɗon ko ɗi wiyete waqsu timmi 100 ɗin 60 ko ɗi wiyete waqsu ha ñande timmi temedere noga itta non dammi ɗiɗi hani ko dammi ko si woni 120 itta non dammi ɗiɗi fa ida zadat siɗi ɓeydi ko wahidatan gotil pette nder temedere noga e wajabara waɗɗike alayhi e dow jommum fiha e nder ɗin ɗon shatani dammi ɗiɗi on andi fal adadu comptore baynal 40 wonde nden hakkunde 40 wal 120 e temedere noga yusamma waqsa ko ɗum wiyete waqsu wala zakata fi zakka laymo ko noon ka nayi ka dammi ka ngeloɗi fo amma ka mbuuɗi wona non wa hakada ko noni fi awqasil ibli awqas on ka ngeloɗi wal bagare ka nayi wa dhalika ɗum noon li anna nabi ko sabu annabajo an sallallahu alaihi wasallam lamma dakara tumande o jantino faraidal an'ami farillaji nemoraɗi ɗin kana walaati ɓolmo maka ida balahat ko siɗi hewti ko siɗi timmi kada ni fa fiyarayno e nder mum kada ni fa ulima anda anna al adada no kontore bayna al faridatayn wonnane hakkude farillaji ɗin la zakata fi zakka layo on faami ka salisan yudammu wattete fi zakati e nder zakka on hino hawtinire addam ila al maasi be baali tay fo go ade ngoto je o hawtinire hina take bay ko baali 40 mi mari ko be sappo be din timmali baali din timmali zakka wadda kelon ngalato o wa commerçant
himo mari conci seeɗa yeeyeteɗi himo mari otoje seeɗa yeeyeteɗe ese on faami himo mari téléphone hoy seeɗa o yeeyeteko himo mari da defte seeɗa yeeyete fof piitindira liyannoma sabu ɗum ɗo ɗiɗi jinsu mo wahi ɗum ko noon e gooto wa kada ko onani kadi aljawamisu ila albaqar no ton ko wiyete jawamisu ɗum ko nanditata e nayi alaka men nga kono na nayi ɗum ɗon kadi nayi ɗin kañum kadi hawtindirte par ce que no nandi wal ibulul irabu ila albukti e ngeloɗi arabuɓe ɓen e ngeloɗi buktiyankoɓe ɓen ɗiɗo kadi ko ngeloɗi fof muɗum kono no serti ɗum ɗo kadi hawtindirte li sumuli lafzil jinsi sabu moftugol konngol none o laha wonande mum fi gali sallam sabu mako nela ko makon fi sa'imatil ghanam orayɗi nayi dammi ɗi ɓe précisayi ɓe ima baari ida kanat sidlat ka 40 fa fiha shat wa qawli sallam sabu mako maɓɓe fi kulli 5 dhudin e kala joltayɗi ƴawra joyi ka ngeloɗi ɗon kadi shat ndaɓe ma kala ngeloɗi bukti ka ngeloɗi irab wa qawlihi fi kulli 30 e nder woni e nder capantati kan minal bagari e nayi ɗon kadi ɓeynino ɗon kadi hikka tum on faami tabi'u kan tabi'u ɗon kadi sendiniral ɗi nayiɗa ma ɗiɗa rabi'an na bun ɗum alkhalitani jillindirɓe ɗiɗo jawɗi hawtindirɓe ɗiɗo wuro ida kana silati kullun goto kala minhuma maɓɓe yamliku nisaban no mari nisabu watta haɗa ra'ihima aynirde maɓɓe nden ko wotere wa mar'ahuma e aynirde maɓɓe nden wa marahuhuma e humirde maɓɓe nden kikiɗe wa mabituhuma e walorde majji o haray tu'khadhu zakata anhuma haray zakka maɓɓe on kamɓe ɗiɗo ƴettete mujutami ayni hara ko ɓe hawtindirɓe harayka kadi hawtindiri ɗon ko ɗon e limo on arata lima ƴetta ɗon gilo faala hanu gingil summa huma refti kamɓe ɗiɗo no yatarada dani ɓe yiltindira bisa wiyete fotodiral so tawi ko dammil oɗa ƴetta haray oɗa yiltamo embere dammi makko ɗin nawigol tun ko feccere koye ɓe limo embere dammi ɗin fa ida kana silatan keli hadima goɗɗo masalan misal 40 shatan dammi 40 walil akhari samanuna o yano mari 80 on andi ko temedere nogay ni ɓe ɗo fof ko dammil ɗiɗo fof ko dammil ittante waqada sa'i arɗo ƴantugol on non ƴetti shatan dammil gotel min shiyahi sahibil 40 e nder dammi mo 40 on radda sahibu samanina haray jeyɗo 80 on ruttaymo sulasay shatin tataɓe ɗiɗi dammil bimana haray o jonnitaymo ko ɗum woni wi en 70% ala sahibil 40 e dow mo 40 on hada ɗum ɗo la juzu dagota ko aljamu hawtodirgol baynal ghanamaini hakkunde dammi ɗin ɗiɗi almutafarriqaini sendidirnoɓe ɗiɗo huruban ka dogugol mina zakati ittugol zakka wala tafriqati sendidirta kadi almujtamina hawtodirnoɓe kadi kadhalika wanono soni hewti ka zakka itte inna heeɓa ɗen hawtidiri accu sendidiri ɗum nani se en sendidiri jon kala men no mari 20 ɗen andi ɗon ɓe ƴamtata en ɓanon ɗo no timmi 40 ɓe ƴamta en ɗum sellata lima jaa sabu ko ari kon fi kitabi abubacre ni siddiq e nder lettere mo aboubacry windi radiallahu anhu wala yujuma wona yo hawtindire bayna mutafarrigin hakkunde sendidirnoɓe wala yufarraqu wona yo sendidire kadi bayna mujtamin hakkunde hawtindirnoɓe khashyata sadaqata ko kulol zakka wama kana kala ko laati min khalitani modde jillindirɓe ɓen ɗiɗo fa innama kamɓe ɗiɗo yatarajani koɓe ruttidir koɓe yiltidir bayno makko ne maɓɓe so wiyete hore fotodiral hara goto e maɓɓe to ñaali goɗɗo hamisan la tuqbalu yettatake fi zakati ka zakka saklatul ghanami dammun tusukum ɓurkum fanɗude ay asakhiratu tusukun ko no walal ajajilu wona ɓurongol horade ngen kadi fil bagari kadi kanayi walal fasolani wona ɓurge horade ngen kadi fil ibli kangelodi walakinnaha siko woni tun ngen ɓurge fanɗude to sabu nge kontete dey ala ashabiha e dow joom magge koni noon ngen ɗo nge ƴettatake wona woni noon ɓurge teddude ngen kadi ƴettatake kono ngen kadi kontete li qawli umar radiyallahu anhu li amilihi wonande golloɓe makko ɓe immini ɓen udda alayhim sahla a kontana ɓe hori koye foy kono noon wala ta'khuduha a ƴettata koye ɗon a zakka sadisa
la tukhadhu jettatake fi zakati ka zakka kadi haramatun burgen nawyude wala mayibatun wana burgen marde wana marge ayibe ayiban harako ayibe yan usu duyto qimatu hapi magis ngi adama kadara haragil on jettatake li qawli Abi Bakr radhiyallahu an wala tukhadhu jettatake fi sadaqa haramatun nawyukul wala datu awarin wana jomirange ella wala taysununa cikuli hum hurikun kama la tukhadhu wa nunir kadi jettatake karaimul amwali jawle burde marde valer den kal makhidi wanu dunyunge wayakoni dunyunge ko yete makhidi alhamilu ko dunyumba to karibul wiladati batti mbari mugol wa kal fali wanu ngari din kalalde din ka dingira wa shati dammil to sammanu ngil jommo woni nyamminde fayna ngil special lil akli fi ko hirsa o nyama ya yasina ngil don amema ta zakka don ko wattangol yidi ar-rabbi bima na ne o on allati ar-rabbi wona ngil ne ede allati ngil to rabbi ngil non ar-rabbi e wongil muyninde allati ngil to rabbi ngil no muynina wala da bibbe maggilo yakadi bemba mbankadi yettatake o mba muyninde parce que de ngandi bikkon ko ma dum yeboto liqali sallallahu alaihi wasallam samma ko ne laado ko be makani limaad iyyaka mi hadima wa karaima amwalim e jawle mabbe teddude de walinahi umar sabaha do sayyidina umar radhiyallahu anhu musaddiq e yanto yo zakka ya khudul akulata nde yettata mojjinangol special fi ko nyame wonangol ne de fagge fi ko nyame war rabbi e muyni nay kol wal makhida e dunyukol wa fahalil ghanam e sikuliri ndin ka der dammi jandi ayna ndi jim as-sumuru dimda den wal hububu e gabbe den shartul habbi was-sumuru sarti gabbe den kadi e dimda den an yazuha konde bendata athamaru dimda den yasfarru sayda aw yahmaru ma wajje den andi goddum si bendi ko yoju goddum si bendi ko yo wonu nete soyda goddum kadi si bendi harayno bawli ko bawli do wani furakal habbo ende gabbe den sertata wani yatibal inabu ende inabu je den welata wa zaytuna e resenje den li qawli ta'ala wa tu haqqa itte haqqamu zakkamu yawma hasadi nyande soñu gongol en non nyande soñete ko nyande bendi hewti wani sabuha nisab mu khamsatu awsuqin ko usbuwangal joy wal wisbu kon wete usbuwal sittuna sa'an ko sayire den capande jeego wasaw kon woni sayire den arba'atu amdarin ko mudore den nay li qawli sallallahu alaihi wasallam laysa fi ma duna khamsati awsuqin ala ender kon ko timma usbuwangal joy sadaqatun zakka wal wajibu ko waddi kon fi ado in kanat silat ke tusba ko yarnira bila kulfatin ko alda e tampere yaran hore mum bian kanat de latato asariyatin ko dadi din yariri aw tuska be ma iluyun ma ko diyan dan ka ciangol ton ili yarni wal anhari e candi din al ushuru aray don ko sappabal fa fi khamsati awsuqin e nder wusku wangal joyi nisfu wiskin haray ko feccere wusku wangal haray feckin wusku wangal nay e feccere kon tigi jey ko feccere den o itata en kan silat ke tuska ko yarnira bi kilfatin fawtagol bi an tuskande yalti yarnirte bi dilai e koydo cataloy e rakolji wasawani e cataloy wana hawi ay ko nanta tay dum pompiji fa fiha woni nisful ushur feccere sappabal fa fi khamsati awsuqin haray woni ender wusku wangal joyi rubu wiskin e wusku wangal nayabal wusku wangal haray ko ittugol wusku wangal nay ko on tigi jeyi wusku wangal joyi on fecca pecce nay tati yeden kadi ko kanko jeyi haray ko gotum kum ko ittata wa ma zaada kala ko beyditi fa bi hisabi haray dum don kadi ko kontite dum balla aw kasura duri o fandi o le kawli sallallahu alaihi wasallam fi ma sagati sama woni ender kon ko asama on yarni wal uyun e cande din aw kana athariyan ma lati ko dadi mun din yarani hore mun haray don alushuru ko sappa bal direct itete wa fi ma sugiya bin nadhi woni ek nder kon ko yarnira wiccugol nisful ushuri feccere sappabal tanbihatun ko findinteno do kadi goy awalan man kana kala latido yasqi zar'ahu ko kanko ni yarnude ngesa makko bang o yarna ngesa makko marratan de wotere bi alatin o yarniray dum alahoy wa marratan kenengo biduniha ko alda e ala al wajibare ko waddi kon alayhi don salasatu arba'in ushur haray ko tatabal nayabal sappa bangal salasatu arba'in
bimana tatabal nayabal sappa bangal hakada ko non qala ahlul ilmi jomiraɓe gande ɓe yewtiri bimana sappa bangal o duwa itu dengal ko ngal ɗon o feccata joni pecce nayi tatije ɗen o itta ɗen ɗon zakka gotum kun o watta kun ɗon e hoore sappa bangal e gotum kun o watta kun ɗon e hoore ɗe pecce jeenayi ɗaharay ko kanko jeeyi. wa qala al allamata ibnu qudama oɗo wi la na'lamu fihi khilafan ene anda e nder ɗum ɗo lutodiral bimana en anda lurruɓe ɗum ɗo inni o wonano. saniyan tujuma o hawtindirte anwa'u tamri noneji tamori ɗin ila ba'diha faada yoga imo fen bala khat sitimmi nisaban nisab zukkiyat itte min wasatiha immorde hakkunde ji mum ɗum andi tamaroje ɗen kadi valeur majje hino ɓurdi. fala yata'ayyanu toƴƴetake dafo ha ko ittete koye muminal jayyidi immorde e ko kelɗi kon wala min radi wona e ko ɓuri yasude konko hakkunde jumɗum. salisan yujma'ul qamhu dimɗe ɗen hawtindirte wa sha'iri e gawri ndin wassaltu e salto ɗo kadi fof hawtindirte fi zakat wono maaro foññe kaaba ɗum ɗo fof no hawtindir. fa in balahal majmu'u si fo muɗum timmi nisaban nisab zukki yara ittete zakka min ghalibihi immorde ko ɓuri ɗuɗude kon. rabi'an nayaɓum ɗum tujumaw anwa'u moɓidirte noneji alqataniyati coton on buna on façon ji buna kadi no wodi buy ɗon ande ɗum kadi ittante zakka. waya ɗum alfulu wal mahsu wal adasu wal julabbanatu wat turmusu ɗum ɗo fof ko façon ji buna. fa in balaghat si timmi nisaban nisab zukkiyat ittata zakka min ghalibiha e nder ko ɓuri ɗuɗude e muɗum kon. khamisan ida balagha si timmi kullun kala min azaytuni e nebbe ɗen nebban tiga nebban ture aw habbul fujuli ma ɗum gabbe fujuli ɗen awil jiljalanu ma ko wiyete kon jiljalanu mi anda kon ɗum e façon ñameteji no musidɓe julɓe ɗum ɗo fof si timmi nisaban nisabu wandi deftere nde wona fi enen guinéen to windira wona enen wowlayɓe pular to windira wona fi enen ɓe afrique de l'ouest ɗum ko fi aduna on fof haray zukkiya ne ittante zakka min zinatihi e nder ko ɗum woni peesande muɗum nden e nder valeur mum on. sadisan jeega ɗum non tujuma o hawtinirte anwa'ul inabi noneji inabu ɗin fof ila ɓaga faade yoga e mum. fa ida balaghat si timmi nisaban nisab zukiyat itte zakka wa in bi'at si yeyama qabla an taswira zabiban ko adi wontude raisin ukhriyat yaltinte zakat zakka min thamania immorde cuggu mum ngum wa hiya al ushuru ɗum ko sappa ɓangal aw nisful ushur ma feccere sappa ɓangal bi hasbi sagi embere man yerno yarnira noon tawi ko on tigi yarni ma siko ndiyam ɗan saaƴi yarna jowre mum en feƴƴino ñawre ɗum ɗon ndennani. sabiyan jeeɗa ɗum ɗum al aruzzu ko maaro wadduratu e kaaba waddukhunu e ko wiyete kon dukhunu kullu wahidin kala ɗum ɗo kala gotel min ha e ɗiɗo sinfun ko sifa goo e mustaqillun e fanɗuɗo ɗum ɗo kabe ɗum ɗo mari sifa hun seeɗa on fala tujuma ila ba'diha aray ɗum ɗo yoga emo faade yoga hawtindirtaake min no nane hawtindirte kono ko faljere hawtindirtaake fa ida lam yablugh sinafu si tawi o sifa ɗo timmali min ha e muɗum nisaban nisab haray fala zakata fi iɗa mari foññi hal seeɗa maaro hal seeɗa kaaba hoy seeɗa ɓay tun ɗiɗo foppo wawata ko hawtondirade e wurere defo ko kala ko gasoto hawtondirade e wurere defo hawtondire e hunduko maɗɗo ñaama haray hawtodirtake kadi ka zakka haray ɗon zakka waɗɗaki on tigi on faami. saminan jeetata ɓunno manista ajara ardan kala luuɗo leydi fa harasa ha o remi e mayri fa balagha al hasilu e ko heɓi kon timmi fa balagha timmi al hasilu ko heɓi kon nisaban geɓal ittetengal zakka wajaba layran waɗɗiman yuzakki on to ittata zakka kono noon wona joddi ndi o yoɓitata ndi jooma leydi ndin wona ɗum ɗon o naɓata na on ɗon o yonnata zakka on nde zakka on wonta joddi no ko ɓe halti kon o yoɓayma ɗum ɗon feere o yaltina noon farilla on farilla o naɓa ɗum ɗon noon joni o jonna miskinaɓe hano ɓe hendade ɓen nda son faami andi no wodi bo e nayɓe mi luɓima dunkire nden kono noon farilla on ko min jeeyi no farilla na an andi ka yaata ko Allah sendi tuɗɗi ko honto farilla yaata
ko yawi dunkire mande ma paral mangol aluwiniri on tigi tel o jonnete tel si ebike o jonnama on tel zakka on hande kadi si tayda duwa hida jeya e duwaɓe hendade zakka so yiɗanima o jonne so nanum o jonnoya duwaɓe hendade zakka hedditiɓɓe mi anda son faami zakka on waɗetake luwaye ɗum ɗon bimana yoɓoytaki joddi awa boyi no heɓade ɗon goy ko ɗum waɗi simɗo tentinde ashiran sappa ɗum ɗo man kana alayhi kala mo laati e hoore mum daynon ñamande yo allahu on danɓe istaghraqata ñamande makko nden no yooli jami amali danangal jawdi makko ni aw naga sawma no ɗuyti jawdi makko ni minani sabi modde ni sab fala zakata la rewɗo zakka fawakimo masalan hida ñawli